On jaaraama, musidɓe julɓe. Ko hewtini men ɗo ko fii remise ɓe jiwɓe ɓe men itti ko nder Bardi. Ɗum ɗo ko hewtini men ko fii yo ɓe ɓurtu peewal, ɓe jokka golle maɓɓe ɗen, ɓe sela yawgol ko Bardi. Ko ɓe addi? Monsieur Diallo wonɓe ɓen Amérique addi. Kono yonɗo won? Complet jeetati wonɗo. E valise on, e machine on, e mayonnaise fii ko ɓe ittira. Kono windi ka mayonnaise? Armanti. Waaw. A waawi uttugol valise on? Oui. Fele. Kedi. Voilà, musidɓe, no yirɗo ni, haray ko innugol on, assalamu aleykum, haray ko no woniri, complet jelu wonɗo jeɗɗi, sista? Complet. Jeɗɗi? Jeetati. Jeetati? Ok. Hara on jaaraama tanti. Ɓaɗoɗe ga seeɗa. No hay fi? Pay koy koy. Jowi. Jeego, jeɗɗi, jeetati. Très joli complet. Oui, complet. Allah ba moƴƴano. Haray tanti ko teddugal e moɗon. E no jaaja holliri ni. Haray meɗen ari jokkere en na fayintingaɗe. Ɗon anndi men additi jiwo mon on ka suudu. Haray men holli yo wallu men o tabita. Haray noon e hoore ɗum ɗon. Ko anndingol on haray ko partenaire ɓe amen daakiiɓe Amérique. Wiyeteeɓe Monsieur Diallo tambitii men. Ɓe holli wondema yo min soodan mo be maɓɓe e machine. Na kanko to heɓi machine on, oya ka to heɓi machine. Hara o machine on janngo binndi ko yo yaw ka atelier maɓɓe. Wari men naɓa toon ko fii wota men ennduku lien ɗo ni e gollugol ngol. Hara o teddugal e mo oɗo machine ko fii ko gollira. Nani? Hara men addi ɗo kadi complet jeetati. Go'o, ɗiɗi, tati. Très joli complet. Nayi, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati. Haray no ɗo complet jeetati. Haray no kanko jeyi ɗum ɗo, nani? Haray no ngo complet jeetati. Wona ko yeeyete, wona ko okkitirte. Seede mum on, si min heɓi partenaire jo wallitiiɗo men ka jemma ɗo, fiyo men naɓa ka coggu, men naɓa ka teela ɓen. Haray meɗen mari teelaajo. Men ƴetta ɗiɗo, men naɓira toon, si ko janngo, si ko faɓɓi janngo. Ko ɗi ko yo ñowe, ɓe ɓe ko ɓe wattu ɓe yara ka golle. Machine on kadi haray ko ɗum nani, haray ko teddugal e mum. Jiwo, ko honno feƴƴiri golle ɗe? Ah, ɓe ekkutude men, nani? Ekkutude men seeɗa seeɗa. Ko ɗum adorɗo? Ko pedalugol ngol. Ko no woniri jooni? Jooni men fuɗɗi waawde. N'est-ce pas? Jooni noon on seedi e jinnduru ndu? Men seedi. On foddi ɓen on jinndata? Men jinndata. Sista, ɗa mari ko holla o? Honɗum? Ko mi wari ko mi holla mo. Wa. Ko fii yo ɓeydu peewal ngal. Oui. O wontida e mawɓe makko ɓen. O waɗa ko moƴƴi. Oui. Jokkito golle makko ɗen. Ko noon woni. Ɓay sa feewi a hettay. Sa feewi a hettay. Sa ɓoylike kadi. Sa ɓoylike a hettay. Kono ko peewal ngal ɓuri moƴƴude. Peewal ngal ɓuri moƴƴugo. Ndaari gila bimbi ɗen e hoore ɗe koyɗe ɗe. Wallahi. Do kindi ama mum. C'est pas facile. Haray warmantiiɗo kadi. Haray ko teddugal e mon ndu, o mayonnaise ɗo kadi, ko kindi e ko min yeɗon sorgol machine ji ɗin, jooma place on mo sibude men moƴƴano. Hokki mo be maɓɓe mayonnaise ɗo woturu armanti nani. Haray ko teddugal e mon. Haray e machine on ko ɗum, e ɗum ɗo nani. Mesdames, messieurs, merci à monsieur Diallo et ses partenaires, et à tous nos partenaires de confiance. Prenez bien soin de vous donc. On invite les autres partenaires de nous aider, inchallah. Mais yaltinira ɓe ka baaji gooto gooto si Allah mo ɓen turi tun Allah ballal e partenaire ɓe amen ɓe. Parce que piiji ɗin jalti ka meɗen muraadu moƴƴo, c'est pas facile. Mais inchallah, ça va aller. Au revoir.